hande won gola men ɗo hande nder Tambacounda ko addi men ɗo ko pour manifestation kono manifestation o heɓani wadde par ce que ñabbulɗi no heewi e en plus encore yimɓe yeehi ha ko gouvernance to yeehi haaldi e préfet o kañum préfet o to ɓe haaldi mabɓe wonde pour laabi ɗi bundu hande no heddi joɓi caɗele anndanɗa caɗele no mawni quoi. Hoore o woni laawol, min ngala laawol, min ngala communication, min ngala ndiyam, min ngala hay batte dal. Ɗum boyi amen quoi ɓuri duuɓi 35 komi tini ko ɗum womi haalde puisque laawol o ko en 1960 armée fewni laawol o, armée yaltini laawol o. Sono laawol o ko Balagar Thiara Madina Diaha e Diaha Komoti keɓa yaade Bundu nde ɓe udditi laawol o nden e hannde ko hitande hewɗi quoi. Joni noon minen ñaagui état minen ñaagui gouvernement o yo wallu min saabu Allah ɓe ganda yimɓe million woni nder Bundu. Somi jumani hande nder Sénégal département ɓurde yajude ko hen bokki. Deuxièmement ɗe leɗɗe koɓe soppoto koye ladde nde wona sago amen mais min mbawina e batte oɓe ne naftoro hen oɓe ala hen nafoore. Naftoɓe ɓe ɓuuri hewde ɓe nafaki a faami ni a heɓat malade ma won gureji ne nder Bundu a heɓat probléme ma a heɓat malade ma pour keɓa réseau nodda probléme neɗɗo mo sellani a mafni ɗum caggal moto aɗa fiya gayɗe ɗum ko gurdam makko uɓen ko probléme makko. Hande Bundu koye nder Tamba ɗo wuri soɓe ñaami maaro ko ɗo soɓe ñaami nebam ko ɗo oto jamen ɗi hay so Bundu kaari yoɓi mo ujunnaje 20 ma 30 oto ala lawol no yaara a faami. Joni noon miɗen ñaagui saabu Allah e nelaɗo miɗen caggal gouvernement miɗen caggal mon balle min min keɓa lawol min keɓa lawol miɗen caggal mon miɗen ñaagui on saabu Allah e nelaɗo ballo min eyyi sago mon sago Allah.